Iran ɓe ɓe hiyoton. Depuis 1979, ɓe no fawa ko wiyetee kon tooñe. Tooñe. Amérique e allié mum on. Aduna on fof de, parce que si wiyaama aduna on fof ko Amérique e allié mum on woni aduna on. Ɗen anndi ɓen, si ɓe inniima ya waɗu a waɗaali, ɓe rewnete ngal gooki ronki. Depuis 1979, hiɓe fawi ɓe caɗeele. Ɗon sikkude ko sabu keeferaaku, kaa ko sabu ɓaa ɓe jokki diina haa feƴƴintini. Ko sabu ɓee ɗoo, seke ko tan woni mi alaa. Sinaa ɗum mi arayno mi waɗa direct e beru ko mi faami seeɗa e taariika ndi leydi, ɓee yimɓe o empire perse. Mi sifoo fii ɓe seeɗa. Wallahi ko yimɓe résistuɓe nii, wawɓe résistude, annduɓe no hare dartorte, no tooñoowo dartorte. Depuis 1979, wallahi Amérique no fawi ɓe problème. Hiɓe gertaade. Jooni non ko yiyoton ɗoo kon Aarabu on kadi fayda jooni fof no wattodi e maɓɓe, kamɓe Américain ɓe ɓen. Ko haɗi Amérique yana e ɓe wo, ko parce que Iran wi'ii ɓe, si on meemii men, on meemitataa goɗɗo goo. Men suɓataa mo men boyna. Te pellet fof no anndi ko homɓe ɓuretee boyneede. Naa ko Aarabu on boyintee kon tun goy. Parce que Aarabu ɓen no huli. Kono naa ko ɓen boyintee kon. Ko kulley kun ley ɗoo, hiɗon anndi kun. Israa'iil, ko ɓen yimɓe huɗaaɓe. Ko ɓen ɓe huli bone mum. Ko parce que ɓe anndi si ɓe memii Iran, Iran memay ɓe elle. Ko yoni yok. Te ɓe ƴetti ɗe kadi, porte-avions je maɓɓe gaari ka ndiyam ɗon, ɗen kadi ɓe memay ɗe. Base ji maɓɓe militaire wonɗi Moyen-Orient ɗin, Iran memay ɗi. Billahi ko ɗum ɓe rekiliri taw. Eɓe inna ɓe négocier fuu si ɓe négocier. Ko kulol. Hay ɗe gere ɗe ɓe piiri ɗe balɗe ɗo, ɓe inni ɗe gere balɗe 12. Ko Amérique nodduno ɓe inni yo gere ɗen accu, acciren ni e waɗen ɗum ɗo naata e taarika. Goɗɗo ka liɓuɗaa mo. Tappuɗaa hunduko ngo, yini e min si min mike hannde kay pirata. He. Ko hari kono ɓe ƴettira position. Goɗɗo goo kadi. Kono ɓe hi'i kadi, ɓe ndaari ɓe tawi si ɓe tantiti, ɓe heɓay ko ɓe sikkaano. Ko ɗum ɓe rekiliri ɗo. Ɓe inna ɓe négocier fus ɓe alaa e négocier. Si ɓe heɓuyno opportunité tun no ɓe yaniray ɓe, wallahi ɓe yanayno. Gila aduna dawi, Amérique leydi maɓɓe ndin ndi sincaa ndi maha e hoore tooñe ɗe fof anndi. Si ɓe heɓii ka ɓe yanira e ma, ɓe duufete. Ɗum no holli e pays ji wano Irak en nokkeeli nokkeeli. Ɓe fawete kadi fenaande nde a wondaa few ɓe yana e ma. Ko heddori ɓe e aduna on, mi haalino ɗum, ko ɓe heddori aduna on fof ko Iran. Ino ka alhaali on wengii ɗon. Ko ɗum ɓe fereniri taw. Amérique noon ɓe yiɗaa memmingol gere ɓe perda. Ɓe jaɓataa hay ka maɓɓe piire, fof no anndi. Kaka yimɓe ɓen ɓe yahata ɓe memmina gere. Ɓe naɓa aalaaji, ɓe déplace fof ɓe yaha piiron ka maa ton. Si moƴƴay ko ton, si bonay ko ton. Ndaare ko ɓe waɗi ɗo Libi. Leydi ndi moƴƴitataa muddal hayaati. Parce que on hii hay arayɓe kelɗuɓe ɓen no wareede. Ko ɓe ɓe faalaa ɓen ɓe woni yaade ɓe joƴƴina ɗon. Musiɓɓe, o aduna no woni e yaarde ni, hayno goonga, ta hayno ko faalɗaa kon. E no woni laawol ngol jokkuɗaa,